Drame arrivo. Ai dola e golle do fe. Ayo de nana ko bondu la ngande ngi santi on mi mbala mbalu omo nani me wada woni sambura wasima anda ko do da ko inde ko nu wadi ko anda jona ko nu wadi aw mi yeto ma mi inde ande de bonneta ke do nani anani ka dum don non hada wattanaadi ma mi nyawdi ma dum bay akiri ara ko amen do nanga fanya ko nu wadi anda jona ko nu wadi da to yu do da inde anda ko to da inde hombo woni ko nu mi ha aw mi yeti ma mi inde ande emtedi ko tati do mi to ngadu inde hada wattadi hada minantadi inde afami ka inde hada minantadi dawozi goy anda dawozi goy wa ko mo ngara ko galle be nanga en posa goy ko tadi anda non anda dala ma jaga aw mi yeti ma safala nata nyande minanti inde na hay ko mo meranta ma ko samu be ma mi nata tamana ni ka akirani de afani ka akirani happy rama habolan baba pondo wadi no wi ha ko mabbe to no ari lanita go lando mi anda ko no oji o mo ngon yeyi ko modi fermé la fermé ko du atu on ba ko don taw dandi ko no ngadi mo mi anda ene ram joni kele ajeden ko hanka galle am do ta kawtanga fo anda ko dum do mi lowi bi tan no lowi dum no me atanga tambi anda go mi anda ilando elangolo de la rebu de dum mi nada aya do mo ba sa nande dum no ga dan jori nande na fisi ko mbaw nga nami babu nami yo doni c'est pour chercher les hommes dans les quartiers mai ko wala hala ko mi hawo jana ya ngoni bala ara mi tal ma do ha addu nani nangula ma ya mi ngi wodo no men gerde yeto do mi mo ara ni nan tali ni gaina ni ko mi ha alani gaina e futi na ya ko gale benga me futi be wadi don mi hewti sande oh jodo kano setti sombere akki tampi al na ona ga ko de gwa yawila yalla babe ya abola modi fi alla hondo ni negoy kuna hakuna dum musi alla fi alla hakuna voilà c'est comme ça John mi dewa na ta ko ngani hala ko nyanga matenda yantuga yo voilà kala ko do ran mboni wala ay aru venez. C'est pas possible. Sabila, quand nous on a de cader sambre. Vente la terre on joue dans cader sous. Quel nous on dit. Est-ce qu'il y a un timmi? Daranga hey kan hey. Narito lagi. Andi mi da wasere nende. Pataro na dum men. Non, c'est pas ça. Na kontore ma fietudo. Est-ce que fami? Si de yode sobe ta ukusama kala yo tremending. Est-ce que fami? Ko honu ça fait fusi on ala wadde der do si tayina hida na tum minute be minute hida wali ka der sambre do et pourtant hendu no dudi hande mi yalta ventilateur der dum parce que si wona do ngere do hakura nangama do maya do kura mi nangata la mi patron hakki mi andi ida mari hakkil joni eventum ok e hino no ma do pus ala wadde ko mi akkirma kondo si weti anati a ufike ndero sambre hida ça fait mi anda ko no ngi pidi nyalata wadde ton derga fappuino désordre ciorko ciarkan a famata wo ça fait ciorko ciarkar ni ala wono wi yawaya wa dan le mi welata lan dum non nami ngoy billahi nami de no ko oya lagi on ala golu alante godum tun jetta problème ma ni fa wa hore goddo lagi la inne fait rien gollata min tuwoni dum e min ko kanko mi ni gollu dum do kako mi wi gollu dum do ha lagi on gollon kal ko wigol haalugol dum dam haali taw kabo goy wadi ba ma ko wimo duma lagi il parle trop anka non kambo indi ma piccokoli yaw o andi min wadi dum ngon tigbe indi lang dum piccokoli avantay menen ko be dum no wujjobe nyamago sabu wadi be indi lan min piccokoli bay mi
ye nyama ko mimbi suuta itum awujja nyam freno nyama ko dergation ko unon dimension duno wallini derga ko min wujjata de laji kan ko mi wujjata nyama ko mi wujjata ajaram ñande tamita nyama ko manki do won sedo nami de kadi de nami kadi de Allah akbar nami de pataro Allah ko ren fo ko ren hakkin est-ce que fami ka sambruga pataro komoni andiang akimilan nawte nan ide ndeb do me wota soñindir lagi ari ardo do ngandi ko nu wadi min on wattata lam huda do nder ça fait fossimi ala on faamude ka nder suudu do fossimi ala on faamude ça fait fossi on ala wadde est ce que on faami ko ndu woni non kuddi ko ƴettu ko caggatalaji puntulli wa mo wono ndido tawa ko kikide ko yo medjo do hayona mi ñalormo kala la même chose si auto mo ƴetti sambron do watti kele makko taw na de ay wala faami away don non patron halan fa non halande picha koli ko hala ngidude makko fusu ala golde wallahi golle makko fokko lappaga ko nder sunder ga mi halna mo wala jabude ko woni wadi bano joni ko dum halda ka nder galle nder ga kudeta halda ka nder golle ga problème ala da andi écoute gentona awa goddo wolay fi goddo e mun tum on tigi fuddo attaque goloto mo be problème mon ko fere a fami ko wonda bonde kon ko fere ko woni bondugo kon ko fere min non ko do kala bonde inde nder ga hombo ma bonde inde kanko ma bonde inde kaka woni bonde hore ma inde ne ha o sikkude onon ça fait si a wondi e goddo na wattu mo huudado ko non wattu go goddo huudado on tigi yara ala ko tigi gaynana ma ƴettamo fofamo ka leydi ko dum hande ko piiji colli wada e dito ça fait kala kadi wonda hara di wondo tako est ce que fami be no inde arta e jommu joni patron minani ko hallon kongo mi wada ko yidon ko kono mi yeton pingopi yetel piccakoli yo accu so accali ba joni mi andi ko woni wadde ko galle ga mi andi ko kuudeta ko mi horam mi ale yaw mi yali mata natu sixième makko gasi mi nata sixième makko fusi ala entre mon est ce que fami min ko min jokkino non di dono ko sabo ngadi on si ça va pas entre mon on di dono on dégage to I wondo fes voilà kanko ya hay goddo ni hande jaman ko ha wiida yurminabe ko mo yedda inda yurmina wo ko nabata ma iru yama wada ma ka sikka yow ya fe patron mi la ya no yow ya fe na dan kono non he awa goddo ni regardez-moi ça goddo ko non e galla do picca gol atu si mi am sekre sambro nata wala ka sambro Koto drame awali kilifa mami wala mi mami welna mi manta be walu be kilifa estaf drame be wali kilifa Minani nde mi tawi dum do so mi wari ko amen do uttantala tay ko be mi aram jawma sikkude baba bura baba o za ya ko galle be nga a hande ni kadi mariya ko galle be ma stay programme no wondi ngere worbe e fotte ko tragoje lantondi den to suwindi den to hala werto ara ya ari ko galle be nga do nanga haali do hala sikkude be buri be abura lango e baba afami ka mi hanna malo anani aoza no jaba golla joni dara simina tano e der ma joni aoza no jaba golla joni drame tawi asunu mimi hebi directional yanga fami tan mi te pass ko duna mimi te pass hey kayo aje ko andu ngatuma kamen ko bita mangoye kwa hey kan o wudu le ma yadu jinna mi ale ko bito samba go kiro ni ne ko ti ai ko no wani ko ba ma du da go ko bito ma ti da kutugo ene aja kalan kan mi jakka yo go dilo kan o fa mi jakka yo baba ma yanga ya mi enni me jakka ko le pa mi o kala mi jakka ati don na ngati da kutugo hundu ko ba ma ko asika hey dati lo ni hawra joni aja kalan nangira ko kera biana biana ka ko ni man awai mi wara na jondo warela minka warela mi wara on joni nangira ko yala ya ayata ko waja e pi o ta me da mi tawo e ko mon
mama ko hundu ko makko wara ku Pita koli. Lagi. Ah. Ai tawalam. Ai. Ene di buri oni ga sudu ko mboy tudu. Ye ko picha koli. Nengene mi yimo sore do piji hanki. Milandi mo konto itimbuli wo kanko okadi. Ko kanko wujidi. Onto mon. Mo bawto. No doymo. Arondo. Sai ko wujjugo laddira don do ma sai ko gol. On kambe be nyermi to tum. Hono mo do. Dirtita ko fiam. Budi ko wujjuda. Yo tejude ma den ko nala luude do. Ye. Ko nda hawade do ye onno. Atonyi la ngande la. Anga fe talugo hay mo jumma yota. Abdi yo ko tido yato. Mbudi de tulari ka sudu anta de. Patron. Mbudi ko yettuda ko halambe don. Idandi hanki miro mala soda nyamete nyama milandi ma konti abudi ka dandi ka. Kanko tije tip mudi patron madam. Imu hali tuzika ma miandra mo lagiru ka kunu bela to. Sida fala hala budi. Anda wa picha ko lirgoy. Wala. Hila yeddi da buri on tigide. Hondo buri di ngonti. Ene joni a watti joni nadde joni hanjoni ka chambra. Ta ko yayi tumbudi anni. Patron. Mimi anda fi mbudi. Anda kunu mala ko nyamete ko nyamda don ko nganda. Ba me non ko redi ma anda. Wana son ko darni ndogoy. Ko mi inni on do dido. Yo yalti kan to koranto min patron madande. Mimi ko mi no dirmo do mi adirmo do ko fi yo nangujo mungo. Eso fam. An kwankam wujji. Ko nangujo mo na korante to di patron madande. Yo ngandi na son ko mi no diri on lo. Mi ngandi nongo na son ko no dirre men. Awa mbudi din subo don piji didi. Wo mbudi din madu yaltugol do di. Famo ndrende. O inni mi no do picha kol. Mi inni on ko picha kol wujji mbudi. Jono andi. Ay pusito. Patron madande. C'est bien. Awa do ngon joni andike. Bay min picha kol min mi wujjata. A wujjata sulmeru bondu suutoru liƴƴi ndiw a wujjata ayo la mo ali fili idi kadi pakeji ko wujji liƴƴi woni min hakkunde ma layla amujjato la ngoni amujja woy pagaro oy ga ko fitu poto mi haal mami amina o mami fija mi jalina onto idude kilifa woy mi wacha amina ai siko fija jala harai no wela kilifa mo samba Kidai jambi. Dandi ko ndadlan kamado. Ari mandani. Ko ya yewto rama muma. Wota o yahu ko an hande kado wada to ngam-ngamure. Walu. Nedi ndi no woni ko mankiri. Nedi ndi dindo no mankiri mo bu mi hande dan to dan go way ko ya ndarbe jokkondirbe. Si tay woni ane ari mo so yahi to min mine ay mo de. Jon non baybe hide weldi. Yida ya accu mine anama ne an hoore ma. Gonga ma jaja humullah khairam weltani kam moƴƴa ko wiɗa ko makon ay wi ka ma to a ari allo wike anga mi weltani kam ɗum a jarama ko ni wonduɓe gasta waɗirde iwgol kam ma ara lowoɗa e ka kawtal ma ɗum no moƴƴa lowoɗa e makko e ha par ce que ɗo ɓiɓe men ɓe joni ko ɗum wiyete ane ali mine ali himo yawde o joore to o to ara joora ɗo joni ko ɗum taƴete pat ara mo ɓe puutidirtako mo kala est ce que ɗa famde ɗum par ce que ko metti waɗɗa ɗo nani noon ɗa wolide mokko ma woli tani a faala mi welno a welnayi ken ko mi welno ko a juɗɗo ni a welnayi yo har mi andar awa ƴettu segelere ma nde gaddande ga arande hewtaɗo a ƴetta mbeluma ngo an kadi yara to ha mi anda kon to yanta ɓiɗɗo ɓuura ɓiɗɗo si a ari a joori ɗo mi ara mi hekka e ma yalta tu vas tourner c'est toi là-bas y a pas de problème ko ɓiɗɗo ma ngari no ngangota ɗo kawte ɗen fof immiɗo andi ko fi hon ɗum keleyaje par ce que ko ɓiɗɗo ma waɗi landiti ɗum ɓiɗɗa gon ɗo min ko noon mo watan ƴettirde a wata ƴettude ɗum ko fewɗo koy ɓiɗɗo ma on ɗo yawde borodar worɓe hen ɗoñen nden no feewi mais hakkude Allah ɗo hay ko metti hakkude ñalla waɗi toy kene a feete on waɗi toy hiɗani ta ɗum ɗo ça qu'on appelle le violation de domicile holli woni a wawata newde j'ai quitté c'est toi qui veux rentrer chez moi ici holli a wawata heɓude a wawata newde sin tawi no hiɗa huɓidi noon wona to woya hayno ngam-ngamunno e hoore dara mi falaka ko wadde hakkude ɗo e ɗo ko ɓiɓɓe men ɓen haɓina enen ɗiɗo mi sikki hara ko moƴƴi a hollar landu min mi yihi wonde manna hiɗa tawti ɓiɗɗo ma o ko anneli mo e yangoy
Yo. Si wona no annelno mo ya wona ni gerdeno. Joni habbi mi hollani madum. Joni ko honno biddo man arta aranu ngako ga wari taw. Mimi yaali mi hollituma dum. Mi zero do mini taw fillito arba. Hari daga. Ay ko dan do ko mi nyaawi dum don. Bidda ngo yeyi do joni ay jaga bayno metti joni nga mi ke dete arde ukay wala bu bayan. Do ma on jiwngi biddo ngolle. Mi asme jingono ma ruto tan me hera no ma bareru. Ma das ne namba. Awa hare o mayi mos. Awa hare o mayi mos. D'accord, y a pas de problème. Andi ko mi fala. Do en habude fen do. Ka hakkille men de wondo tranquille. Hide fotti do e de nonnondira. Tourner yaw. Simi yahari ko andu watta. Nyama ko koto e men don. Ku nyama kuje de. Arale ko ay. Be nata yan suufam. Yaw. Yaw wala tala yaw. Ella yaw. Atawe. Il faut aller. Ay ko ko ma ina so ferrawadu. Uno metti honna. Dari goddo bori sagba. Aba toni non bobi andi no buti.